ina yeddindire keeri gese. E ɗon ko goonga. Demba Malal Sow, en keɓi message makko, o wi so gulaali laawi paho, alaa ko nanoowo faɗi. Gulaali so laawi paho, alaa ko nanoowo faɗi. Amadou Kane to wuro men Mboliyel, o wi haa hannde yettaade ɗo sikkaano fotaani addande neɗɗo yejjitde to ummino. Ousmane Demba Dikel Sow toon to Windu Cingoli. Windu Cingoli, o wi so fedande fendaama tawat ko won kaɗaaɗo, won ɗawaaɗo. So ɗum alaa, o rokke gila ɗam woni ɓirɗam. O wi noon afa kiiti ko maayde. Afa kiiti ko maayde, wi noon ko Ousmane Demba Dikel Sow to Windu Cingoli. Laro Ali Ba to wuro men Nennete, o wi wona bonnere gese waɗi laana humeede. Mboɗo ende konngol ngol, musidɗo goɗɗo ma en ngarto e makko. Sambou Oumar Jiggo to wuro men Lambango, o wi so jombaajo waɗɗinaako kam fotaani haa hannde rimdeede jappeeje. Jombaajo so waɗɗinaaka e puccu fotaani rimdeede jappeeje. Dula Abdoulaye Ba, o wi soko mawɗo hersaani bolol, bolol hersina mawɗo. So mawɗo hersaani bolol, bolol hersina mawɗo. Waɗi noon won ko geɗe keewɗe neɗɗo waɗata bolol, sikka hay gooto yiyaani ɗum. Taw noon ina wayno woni haa hannde koye mbeejo. Hamidou Gallo to wuro men Jammi Gallo, o wi so gujjo resi penoowo, mataw ɓe tintondiraani. So gujjo resi penoowo, ɓe tintondiraani. Mariama Coumba Ba to Lumbol Thily, o wi haa hannde, o wi ko gawri mbisoraandi kaŋŋe e sidira kaalis ndin saaño mum weddataake. Abdoulaye Ba, o wi haa hannde so ƴiwonde haaɗi e digaali, ko puuyɗo namdoto wiyata ina ƴetta. So ƴiwonde haaɗi e digaali, ko puuyɗo wiyata ina ƴoogo e weendu. E Hamidou Ndiaye to wuro men Horko Ƴeere, o wi so bone muti e ndiyam fotaani aweede. So bone muti e ndiyam fotaani aweede, ko goonga. Mamadou Ndaɓɓiri Dia, o wi so joom galle horiimo heɓtude kinaral, on ɗon ina wayno so yawaama ko kañum yawi hoore mum, woto mettin. Mamadou Ndaɓɓiri Dia mbiɗen wi noon, Amadou Abdoul Ba toon to Feto to, o wi haa hannde, o wi haa hannde gilli ngona gawri, kono noon ina wayno ina hebbina reedu. Mamadou Mariétou Diallo to wuro men Nennet, o wi debbo coofɗo ɓuri suudu meeru, debbo coofɗo ɓuri suudu ɓoldu. Omo ngannduɗaa o ko kañum woni Ali Coumba Diop toon to wuro men wiyeteengo Don e nder leydi Sénégal, o wi so ɗo faa ɓuro taati yani, daande mum heli ɗon, yo nge roobo tartoy ɗon. Aliou Sall toon to Ndar, o wi haa hannde ɗaɓɓude jeyde ɓuri anndude jogiiɗo. Ɗaɓɓude marde ɓuri anndude jogiiɗo, ko goonga. Oumar Samba Ba toon to Nakar, Jammi Galo Dia, o wi so ɓi boy so huli ladde won ko artani ba mum. Oumar Dia toon to cuuɗi men Ndulmaaji, o wi so heege haɗi neɗɗo jooɗaade, so dariima woni o amata. O ɗo ko Adama Sow to wuro men haa hannde. Adama Sow, o wi haa hannde giyal seeɓata ko gila ina woni keccal. Souleymane Sow to Ndar haa hannde, o wi tulde mawnikinaare jimti ko e canwol halkaare. Oɗo wiyetee haa hannde ko Amadou Adama toon to wuro men Gonaaki, o wi so cumo tacci maayo, ko ƴiiƴam sagataaɓe ñippata ɗum. Amadou Mamadou Anne to wuro men Njawara, o wi haa hannde wona bonnere gese waɗi laana humeede. E Mamadou Samba Ba toon to wuro men Gawol, o wi so neɗɗo wallaani, wallinaaki, wallondiraako, ina wayno on so bone ɓaaɗi ɗum, yo tekku rondo. Oɗo ko Hammadou Amadou Ba. Hammadou Amadou Ba, o jeyaa ko to wuro men Seyyen, o wi ko mofta fof ina naftoyo haa heddi tikkere. E oɗo ko Idi Gueye Ba, toon to wuro men Jagali, o wi abbere heñiinde wontata ko wakkere. Jibi Amadou Saydou, o wi so faaɓuru ina waawi ndiyam ne, hoto hollu liingu. Ba, hade men yaade Bagodin to Nayɗe Thily, o wi so basal natori damal, gille njaltira falanteere. Demba Ba to wuro men Cañaaf, o wi mbo yawi dabare tawat ko dabbidaani heen. Mbo yawi dabare dabbidaani heen. O wi so ɗemngal ñallinaani walla naani ma wood nde lori joomum. Buy Hammadi Batel Diallo, en calminiimo, kanko Souleymane Hammadi Batel, eɗen neldaɓe duwaaw e duttugol jinnaaɗo gorgilaaɗo. O wi haa hannde so nagge bismiima mbaroodi hiirde, yo taw ina jogii ko rokki ɗum, so ɗum alaa kam wontata hiraande mbaroodi. Goɗɗo mo waɗaani innde mum, o wi ko neɗɗo suusi Allah ceeɗu ko fof ina waawi hulde mo ndunngu, so hulaani mo fof ma hulde mo digaali e majji. Amadou Tidiane Ba to wuro men haa hannde Thille Warxoox, o wi hoddiiɓe arondirooɓe ɓuri hoddiiɓe warondirooɓe. Yaya Demba Diallo Jagali, o wi ko yitere reeni ɓanndu, kono noon yitere yiyata ko lojata ɗum ko. Oumar Dia toon to wuro men Korkaaji, o wi dokkuɗo mo ɓiɗɗo, on ɗon añaani njiidon. Bari Amadou Yero to Daharatu, ɗam konngol makko en paamani ɗum, kono kam en calminimo kanko e fondation e Daharatu fof e kuuɓal. Salamata Acc, toon to wuro men Madina Gounass, o wi kala ko ñalli, kala ko ñawi ina sella, ha heddi ñaw ɓernde, ngun sellata. Amadou Moussa Anne to wuro men Hunaare, o wi ñaw bonnata inde mum tan, kono nayew yoni ñaw. Amadou May to wuro men Nennet, o wi ha hande so ŋatwere taarima woyndu, so ŋatwere taarima woyndu, walla so ŋatwere taarima wowru, wona wowru yiilato ko unowo. Mamadou Diallo to wuro men Nennet, o wi ha hande goɗiɗe pible wawa ronda, fotani rondade gaccungol. Siley Ba to wuro men Beeli Koyle, o wi so bata bata waranama ngaari, mawɓe ngara doomo. Ko gonga. O wi ha hande kadi so suko, ko suko waɗata ko fiye, so mawɗo waɗi ɗum wiyete ko hoddiro. Ibrahima Sy to Kusanaro woni, kono noon ko Jeeri Ƴuggo o woni, ko Kusanaro o woni, kono jeeya ko wuro men Jeeri Ƴuggo. O wi so hunduko haali ko tawaka, ko nofuru nandini ɗum. So hunduko haali ko tawaka, ko nofuru nandini ɗum. Abdoul Amadou, o jeeya ko to, o woni ko to Feto. O wi ha hande hakkille wona barme, kono noon ina ɓendina miijo. Salamata Malick Ba to wuro men Dubangue, o wi ha hande, o wi ɓuutaɗo ɓoosetake e teppere. Moussa Saydou Mamadou to wuro men Madina Feres, o wi dewgal e reedu, dewgal e dow reedu, dewgal debbo reedu, walla kumanaɗo e dow ina woni reedu. O wi so ɓiɗɗo dañama ɗon, ɓiɗɗo no wawi dañede ɗon, kono kadi ko ina haale dañata ɗon. Hammi Abdoulaye ko jangguinowo toon to Diagali, o wi so ñamlirɗo ko moƴƴi yoɓama weltima, wona on townoɗo sangalde taccin ɗum maayo. O wi so fowru nanti ina mala bey, yo hat tan e tombade ɗe caali walla e lugge. Kono noon kam woto wiyene asa gaska mum e damal gal bey. E Fama Abdoul to wuro men Kahel, o wi domburu ko heeɗi ko fof fotani tenkoyde unnudu. Moussa Abdoulaye Ba to wuro men Temmey, o wi unowo sañi ene wawi ɗaminade cundi, kono kam woto ɗamine cengle. Mamadou Aissata Diallo, o wi mo hokki yewi nimsani, mo hokki nimsi ɓeydata, mo ɗaminaki roka yawata. Mamadou Aissata Diallo, konngol bangol fayida, mo hokki yewi nimsani, mo hokki nimsi ɓeydata, mo ɗaminaki roka yawata. Sambou Oumar Dieggo to wuro men Lambago, o wi mbo hirtaki, hirtinani, yo kiram mum woɗɗa haaɗi. Siley Demba Ba, o wi ha hande mbo ɓuɓri woni jaatigi mum, maaya ɓafgol. Mbo ɓuɓri woni jaatigi mum, maaya ɓafgol. Oumar Harouno, Oumar Harouno Ciwde to Mourleno jeeya, o wi ñaw dowlinto inde mum tan, kono manggu yoni ñaw. O wi cemede piyowo sagataɓe, hirande mum walata hirtako. Dieynaba Mouctar Sall to wuro men Sinthiou Bamambi, o wi wirti mayɗo moƴƴo ko ɗalde donɗo bonowo, dono bonɗo. Aminata Bodiel Ba to wuro men Diagali, o wi so afu ronani fotani wattede e ndunu. Hadji Dia to wuro men Tulel, o wi ko gorko hirata ko fof wawa hadde ɓowngo wullude e nofru joom suudu mum. Ɗum ɗo ko gonga. O wi ko gorko hirata ko fof wawa hadde ɓowngo wullude e nofru joom suudu mum. Ɗon ko gonga. Aminata Oumar Sow to wuro men Petel Diegues, o wi awi muudu soñi muudu, tikkanani Allah, kono noon kam weltaki. Amadou Aliou Seck to wuro men Wuro Malé, o wi lekki ko towi ko fof toɓo iwrat ɗum ko dow. O wi kadi jondiɗo cenglal buubi ñalawma, jondiɗo cenglal tekteke ñalawma, wawa wiide wawa waɗade buubi. Zakaria Yero Molo to wuro men Ɗaharatu, o wi mo awi dulendu soña hendu. Ɗaha Thiam, eɗen beltiniramo yewtere hande o woni ko to wuro men Wali Dianten, kanko ko taarimo fof. Amadou Alarba Mamadou Lawel Ba, noddano makko mocci joni joni, kono kam en keptini ɗum. Ibrahima Sarr woni hande ko to wuro men Wuro Seydi Holliri, omo welto e yewtere nde. E ha hande, musidɓe ganduɗa ɓe ko nedduɗo en ɓatake, oɗo ɓatake ko Samba Yero Dia, ɓatake makko yettima, o wi, gumɗo so waddama gooɓe jiile, o membaki ñiɗude. So waddama cipi, o rufani. O weddima unugal makko kadi o teɓɓima. O waddi hen kelle, O wi on ɗon ha hande wumani wumkini. Musidɓe, ha hande winduɓe ɓatake ngal ɗo pularal, o rutti ha hande o wi ɗo wurɓe kirtake ɗon, mayɓe cakkantake ɗon. O wi so afo galle ambama, so afo galle ambama, koɗo baalowo yo hawre sawdu mum rondo yaha. Jari gayde ɓe ɓe so e bindama. Jari gayde ɓe ɓe so e bindama. Abdoulaye Coumba Diop, kañum o jeeya ko to wuro men Olo Ologo, ko ɗo e duɗal jaaɓi hattirde, ko ɗon ha hande nokku makko jeygu woni. E kanko e mo cumsudu makko Binta Diop to Olo Ologo, kamɓe fof eɗen mbiya jaam kisal Allah gon e mabɓe. No calminirten dendagal ko gandi mbanno toon ñande aljuma e aset ɓennuɗo o ɗo, hawriti kadi e ga tawtoreɗo mo ganduɗa kañum woni Djiby Hamme Ly, so tawtorama gueɗal tan yoni hankkadi himmi. E kamɓe lobbudo naaɓe fof ɗon ɗo galle Salayel ɗo, en galleji ɗi fof to Goudiry tan, omo ganduɗa gardiɗo wuuro ngo, hono Ibrahima Ly walla mbiyen, Ali Thillo Ly. E kamɓe fof e kuuɓal eɗen beltiniɓe ha hande golle tiɗɗi ganduɗa mbaɗi ɗum toon, woni ngol ɗo kotol woni lappol pattam lamiwol ngol ganduɗa ngol waɗi toon, addini wurtinde enɗam hakkude ɓe ganduɗa ɓe ko jibinaɓe e guure ketuɗi, ha hande kadi e ɓe ganduɗa ɓe ko wonɓe ɗon ɗo lobbuɗo wuuro Gande ɗo, kamɓe fof e kuuɓal en beltinimaɓe. Ɗum ɗon noon eɗen gandi waɗi toon golle baɗɗe fayida, ɓe ganduɗa ɓe ko musidɓe bandiraɓe ummiɓe toon to Thielaw, Rewo, eɗen gandi ko gueɗe pattam lamiji ɓe mbaɗi toon caggal ñalɗi pinal mabɓe koɓe kolliri ko toon to banggue pinal ko hunde ha hande.